mi watta répété dans 24 heures wala 3 jours wala ɗum mi watta ɗum somi naati joni TikTok mi yi vidéo oɗo mbaɗa yiɗi ñemtin ɗum ɗon mi jooɗo mi ñemtini vidéo mi waɗa lancé. Voilà, donc somi faami elle e nder TikTok o hay sinno ene woodi weltoroɓe kono ko ɓuri hen ko heewde ene heewi yimɓe ene heewi caɗele ɗe ngannduɗa oɗon guura ɗum hen. oɗo même par ce que hande ni ñande ɗum mbiyatnomi ñande gartumi galla min mbaɗa heewi kecce mbimi hankkadi so mbaɗa yalta ɗo mi ƴeewat garde corps par ce que min hankkadi yimɓe batti heftinde mi yaltat ɗo joni hay joni joni ko garatmi ɗo maɗa soyni heɓe taxe e maɗa sam par ce que hankkadi yimɓe jeehi haaɓe teskima wonen so jiima tan ni keftinma wonen noon ne darma so jiima e ɗum ɗo so jiima ene mbaɗa kulhuli ko an walla wona an saaha sa wi min walla wona min mbiyamon wala wona min ko funéram weddoma hay ñande ngala ceerno Mansour Bara woni horaire Diaho Fouta o on debbo goto yiyama an maɗa sam woni ɗo mbi wala wona maɗa sam ko funéram mo gonduɗo mo wi ala ko funéra makko wona kanko ɗum fof ko ɓaɗa wawani heftindemi tan min foɗon taw ya heftinami bon hen noon ne jiima tan ganduma juste ko an o tampere nde ene waɗi tampere kono waɗi kadi yidde woni hen yiiɗoɓe may tout par ce que aɗa yaaha a watti neɗɗo yeehi watti heftinede tan toujours wadde yo wat feere o ƴeewa wadde ko moƴƴo ƴeewa wadde ko feewi par ce que ñanden dala ɗo hôpital Roi Baudouin ɗo mbaɗa yeehi ɗon mbaɗa ƴeewa koyngal am somi yettimi ɗon debbo goto sage femme yi kam wi ande ko an jiyanmi TikTok o an jubbima jooɗi ayi wadde ça veut dire ko neɗɗo toujours kada waɗa yo wat ko feewi ya haal ko feewi ya ɓorno ko feewi surtout par ce que kala no mbaɗɗa yimɓe koɓe teskitoɓe may ɗum ɗon. D' accord mboɗo sikki bandiraɓe paami émission men Sénégal men hakkude men e Mariatou Sam Mariatou Sam arino saaha bandiraɓe jiima télévision fulɓe neɗɗo o nawnoma toon ko ɗaɓɓoyde ngaalu walla ko ɓeydude gandal walla ko yiiloyade succès. no jahanmi la radio télévision fulɓe mi salminaɓe de passage mi salmina Baba Ali Malal Diallo gorko mbo galoye fulɓe mi salmina DG onon boɗejo mbo foppaki aɗa andi nde jahanmi toon télé fulɓe nde naymi télé fulɓe ko ɓaɗa wiya ko télé fulɓe goto foof ne foti arde par ce que so wiyama o ko joom mbaadi télé ne namdi mbaadi télé ne namdi donc jiɗɗa wiide ka joom mbaadi quoi non mi ala mi wona joom mbaadi ni mais mbaɗanti tan somi jooɗima kam debbo faɗɗani somi jooɗima eyi ka joɗɗo quoi eyi machallah télé ne namdo ɗum ɗon foof par ce que nde noddumi en 2019 nde gummimi Fouta jettimi nanmi hay ɗum ardi koye émission keddonon ko émission Ibrahima Kebe mbi min de oɗo télé ɗo mbaɗa yiɗi liggade ɗo hen mbaɗa yiɗi yaade ɗo hen wonmo kalannomi mais wattu wiide ko il faut binda demande min mbimi yahara e radio walla télé mbiɗa waɗa demande ɗum min ko mbiɗo ɗum yahara télé walla radio mbiɗa waɗa demande a yiɗa par ce que pourquoi a yiɗa kam tan ƴetta kam par ce que mbaɗa andi mbaɗa hooli hooram mbaɗa wawi ko mbaɗami te somi ari mi tottade émission o holko ko yiiɗi ko foof mi totta ɗum ha timma par ce que kala daaro émission ngaji amen andi min tottade émission ngam holko sohli ko ha timma nde jetti mi noddumiɓe téléphone nden wonno ɗon ko Oumar comment il s'appelle konko wonno ɗon directeur des programmes oɗo hokki kam numéro makko jaami toon ɓe mbi ala ɓe mbawa widemi hayde il faut ɓe mi ara ɓe jiyami jettimi ɓe jii kam ɓe mbi kam voilà won émission gonnoɗo ɗon min joni mbaɗa wawi wonde continue on émission en attendant woni nder galle puɗɗorimi ko nder galle puɗɗimi wadde ha juuti ɓe mbi wadde mi foti wadde berade won émission goɗɗo won jogui noon natti wonde ɗon woni jillu tottami jillu mbaɗa continue jillu ha waɗi saaha fina tawa yelte nder hen fina tawa noon machallah c'était bien machallah ha Allah waɗi hande Mariatou Sam ala joni an ɗaɓɓoynoɗa toon tima pas répondi ha joni a jaɓati ɗaɓɓoynoɗa ko gandal ko ngaalu walla ko succès ɗaɓɓoymi toon ko yidde yoltude min komi goyaten ko eɗen poti dañde walla en pota dañde ko mbaɗa foti yoltude ɗum ɗon mi ɗaɓɓoyi ɗum toon mi ɗaɓɓoyi toon ko ganduɗa woni jingol mi ɗaɓɓoyi toon ko ganduɗa gandal par ce que kala to neɗɗo woni hayso ganduɗa ɓeɗo ne wiye ko naskaɓe sa joddima e mabɓe ma wot ko jangguɗa e mabɓe ɗum ko neɗɗo foof kala to joɗɗa aɗa wiye o sa joddima e makko ala ko ɓeydanma a ɓeydoto par ce que nde jaami télé fulɓe nde wonko ɓeydi hen wonko gandumi ha heewi komi andano wonko mbawmi ha heewi par ce que mi meeɗa joɗade télé ko ɗon woni ma première télé mo gonmi joguimi micro 3 caméra ne jiima em ko ɗon meeɗi kadi so neɗɗo so jubbol ngol lamminima tinno suba fof ngol pinɗa waɗi maggol ndiyam mbeɗa wasiyo yimɓeɓe oto ɓe gona télé jalta ene jenna télé min mi yennata télé holko umminma toon exactement par ce que bandiraɓe hewɓe ne moni foof ene haala yiyande muɗum mboɗo sikki neletake e asmane ko ɓuuri curki hande ko an jooɗiɗo hen exactement ko holɗum ittuma toon aɗa andi nde télévision dañi signal par ce que télé ko jogui ko programme uji ɗi jaltima to woodi no ɓe ɗumen ɓe mbi Mariatou Sam télé émission ma o
wattere hankadin ko 22h30 minuit mbimi ala min mi wawa wadde on émission paiement wawa wadde émission 22h minuit mi wona on mi wawa wadde ɗum ni par ce que mbaɗa andi ni mbaɗa programme mais télévision jogi programme mi wawa on heure jaranani mi dal min e hooram par ce que neɗɗo ko neɗɗo tan wonko ganda surtout aɗa wonɓe gonduɗa neɗɗo il faut itta gueɗal so yimɓe kersima ana herso ɗumen par ce que neɗɗo woni exactement ko jiɗɗa wiide so yimɓe kersima sumen ko jiɗɗa wiide woni gondumi ko en famille ok ko ganda saɗa arta yimɓe tout neɗɗo kala jahowo jamma a tumer hunde foof surtout par ce que min émission so wonti spécial korité non mboɗo sikkima jaho joɗa plateau mbaɗa émission direct yimɓe daara para garta ɗum mais bien sûr mais min sama jeune mi wawa wadde on heure dal mi tawtan dal mi wawa ene muusa yem non walla tawa dañi succès nangadin inde mawni non sitte haydara mi dañan taw mi gaɓaɗa wattan taw dognude ponoje nayyi ala mi wawa mi dañan taw succès aɗa wattan jaggu ñalluɗa hande waloɗa ñallanɗa Dubaï hande janggo mbaltomi France waw janggo mbaltomi Amérique haydara mi dañan taw komi fuɗɗa e rewne Allah nandi fuɗɗa donc ɗum tan woni probléme o mbiɗa wawa woni probléme o mi haalde DG par ce que minen fof ko min sukaɓe et tout mataw wonto min ƴettude e haala mbi min mi wawa ɗon min kaddi min dugdani toon mi ƴettodiraka toon mi yennodiraka toon mi huɗodiraka toon kadi ɗum wonta hen hadi hayso hande mi hulata yaade toon mi hertata yaade toon mi yiyataɓe mi ƴukko cikkumi kamɓene ko hono noon par ce que yimɓe son gondi tan ayno gonduɗon garɗa ɓe teddinirma woni ɗon ni tinno sa yalti anne yaltir noon yaltira teddugal par ce que kala to neɗɗo woni ko Allah nodduma ɗon so ñamde ma gasi ɗon fala budda yahat ala ko mbawɗa hen ko ñamdam gasi ɗon kadi mi wawi wiide hay hande ñamdam gasani toon par ce que hay hande somi ruttima toon mbaɗa ƴettude émission mi ƴettat voilà mboɗo sikki bandiraɓe paami tuggude nde gummiɗa toon femde e ñalawma hannde beele won ɗaɓɓaɗe goɗɗe ɗe mbaɗɗa e télévision ngaji walla e radio ji caggal mbiɗa an ko leñol ma ngol ene wojma beele wonɗo jiɗɗa yaade ha ko wone ma ko ha jaltina ɗum ha no feewi e walla ala an hannde ko TikTok o tan ma toon tan lelɗa aɗaɓa haalis maɗa ñama hannde TikTok o machallah aɗa andi bon nde jaltumi fulɓe nde won baddunoɗum e directeur mo RTS mi yehi toon mais aɗa andi so yeehi min to jiɗami ɗo mi yiiɗa waɗede ya garta no feewi jimmi tan hunde sene wona yo won so wonta yo wonta kono gara en mbiya min ko émission pulaar mbaɗa mbiya il faut mbawa wolof ko woni temi wolof min waɗani émission wolof tawi kam il faut mi wawa wolof par ce que ne jaaɗa e tes jiɗɗa wiide ɓe mbi kam il faut mi wawa 2 langues ha 3 langues français wolof français wolof pulaar mais so wonti ko émission pulaar mbaɗami ko woni temi waɗa wolof vraiment ala sens tawmi tan dal hunde jogo mbi min baddunoɗo min o mbi min mi wawa ɗum ɗon min mi ya garta walla rewde mabɓe ni mi wawa ɗum ɗo joni noon hewɓe nen mbiya maɗa tan ma yiiloya télé walla goɗɗum mais c'est normal mi yiiloya hay télé goto mboɗomi ɗo jooɗi kala cohliɗomi noon mboɗomi ɗo jooɗi hankkadine par ce que ka star quoi komi star machallah ka star quoi hankkadine dal gof fof mi wona star ni bon ka star komi ɓiɗɗo leñol ngol kala cohluɗomi ene yarliti ene liggodira yam billahi wallahi min umar mi fawta neɗɗo haydara par ce que ko dañami e yimɓe ko ɓuuri hewde par ce que ne gonmi télé fulɓe wonɓe ganduɗa nafodira e yam mi meeɗa yiid ɗumen kono e garmi télé fulɓe min mi hebde mandat temedere ujunere neɗɗo yinma taw yiyani mi waɗanma mandat koye télé fulɓe dañmi mi woni télé fulɓe hami yalti mi waɗani émission wutti ɓurnete mi wutto te ala hen mo luuɓimi denɗamin noon ne ɓornami mi artira wutti mi wutte mo ganduɗa kala mo ɓorni mi ɓornita wutto mi waɗi émission 2019 ha 2022 kala émission mi waɗi émission waɗa yontere émission laabi ɗiɗi somi ɓorni wutto mi ɓornita sona noon fina taw par ce que émission o ko cosaan wona wutteji wona wutte mo bella fof gadda e émission o waɗa ɓorno wutte oɗon taw ko ganduɗa mi change ndira mais taw wutte o goto mais taw ko jillu mbaɗa hetto wutte te mbaɗa yarliti kadi min kala e émission am ne mbaɗa mi wona mbaɗa haalti noon ñam gollujam non non min mi ɗamina hay hunde kala ko neɗɗo dañi ko arsugo mo hokki ɗum kala to gonmi min daarami tan min ko arsugo am hokkatami te hatta mi woni hen mi wuuri hen kadi hay goto fottata yo wiya mi ndeysan jamais mbaɗa jogui yiɗɓe mbaɗa jogui nafoɓe wonɓe ganduɗa ko nafoɓe mi haydara ɓe ɗamina hema ne waɗi nafoɓe noon ko ɗaminiɓe non may garoy toon may garoy toon eyyi ko toon dañmi ɗum ɗon foof neɗɗo ganduɗa yidma wima min mbaɗa yarliti kala ko jiɗɗa mbaɗa wawi waɗandema te meeɗa yiidam beele e ɗum ene jokki parfois aɗa wona e nokku mo ganduɗa neɗɗo wiya mboɗo yidma kala ko jiɗɗa mboɗo wawi mboɗo wawi waɗandema sa immima e on nokku est ce que ɗum est ce que woni hen est ce que hay hande hay ñande en mi yeehiɗo Colobane on wi kam tinno sa ɓamti émission télé mbaɗa yiiɗi ɓornude min ko paɗe jeeya mbaɗa yiiɗi ɓornda min kala émission ma mbaɗa wawi tuddem pere paɗel ɓorno ene waɗa ɓe ganduɗa ko joom kosam nde nandirmi fulɓe woni émission ngam oɗon won mbino waɗami sponsorisé taw ko kosam par ce que min émission ngam woni fina tawa mi waɗat cakri mi waɗa saaha mi waɗa ñiiri kosam mi waɗa mi pourquoi wadde cakri en ñiiri kosam en bon c'est juste ko pour yonude émission ngam quoi te haydara hen te ko kalisam
min fendata kosam mi soode paquet am mew walla mi soode libar am mew mi fenda kosam am taw ko ɗam itta ɗam watta tan buur wata noon gadde ɗam feddande nde no woniri ni mi suurtine resune man dina honon tan mari radio fulɓe kala nde paɗa wadde émission manam ñaama cakri mi mi salmini e caméraman kam mbiyenno émission bu neex bi ɗum noon en calmini machallah ko wayno gayen par ce que saɗa waɗa ɗum rek kadi ne addanma yimɓeɓe aussi heppande émission ma émission wonno wayata yimɓeɓe keɓtano émission machallah ko émission phare wonno ko émission e nder émission ngaji o wonno par ce que min waɗi ko min yarliti ko émission ngam ko min waɗi ɗum ɗon noon woni yiɗɓe nafoɓeɓe ɓen ha joni jokki ɓen ha hande ene jokki machallah won hen ha joni nafa won hen ha joni won hen kadi mbiyan jomum natti yiidemo ko tawa natti wonde toon won hen mi wi ɗumen mi natti won hen kemi wi tan ni komi natti par ce que mi wita mi natta tawɓe jeera ham toon komi natti wonde toon ɗum ɓuuri labde par ce que won hen ne mbi joni oto wiya natti wi tan wonɗa on ko gonɗa e dow mbi mi wiyata noon par ce que mi natti wonde toon voilà voilà mboɗo sikki bandiraɓe e paami no gonirɗa RTF en calminiɓe au passage hande an holno gurduɗa saabu en jii parfois neɗɗo so tawi a yeehi ha indema wonɗo ne tolno ma heeɓe hewɓe wiyoɓe mana ko fansuji ene wona rewɓe ene wona worɓe won hen entré no natirta ni e so jeeyi ha ɓooyi eno jaltirta ni wonta gotum ko jimmi widema parfois des tentative uji mana ɗi ganduɗa tawa wona noon neɗɗo o winoma est ce que a wuuri gueɗeji ma mbaɗi noon jaaha ganduɗa tan mo cikkanɗa o ko sehil ma donka famde ɗum est ce que aɗa wuura ɗum